Prengi alla le fa. Entonya tamo. O billahi granjon fewa. O fewa? Mi do andi mo non dal vrevi. Tanse ndede mi do andi granjon. Minnu ma wadama prefe kubia. E puis kadi ko mo kubia cindel woni ka mabbe langa e ala babe makko mi ngala mako lando canton à l'époque. Afami ka inde minna mabbe de ngabotum missionary ka mi yewtete. Ko cindel woni ka mabbe labe woni ka mabbe cinde. Ko woni ko ndu woni wadali labe. Ali ndirane ngonga. Wallahi ma do bandira. Wati labe kere ko teli mile wacata ka mabbe. Acce fi Allah yewtindirane ngonga. Wallahi kalf. Wallahi ko gonga wula. Ande ko ndu minata jamaaw. Parce que enen no fop de ngandi préfecture ko wiete comme préfecture jinin no ça wadi erreur e nodde te be explicanama mais haray la famille wolindirane ngonga colonel Lamarana odo no doa sokede ko wadi ko moƴƴa parce que ajiwo mo duubi sappo e jeego kala ko waduma normalement noddu nene ma yewtida e mabbe afa samedi o weekend passé do samedi passé aribe yaade be wada bois vide nder boîte de nuit kanko groupe makko be no sude be watti nyaamude mbuudi colonel be watti jibude potoje sifa ben colonel be fere ala cartel ande jiunga la Guinée le fa ya do Guinée jiunku ndubi sappo e joyi lelama immoda tawa pellet pandumandum fo ino woni no wonde tawa ida fo wonde tawa fo ya parce que belelete billahi wallahi ande bobo ngala Guinée Conakry sa yete dia no wodi non jiwel godo ton ino nani no jabani nene mu no jabani pe mu ngajo no janga Qur'ana ino wakili hay mawdo ki kala do dibe ko be nata ko dum faala don ma be teddina ma sibe yewtudu de ma dun non tungan tigiri a mawdo atawa hande kadi ala ko datirabe be fermana ma portaji de fo be holla ma ka mawdo kono yiji woy koy wangolina ko préfet ko min préfet on jokkondir ko min préfet o kila ngande andi on jona tulum buudi quoi bala wade di don mais dayre no ton kono bonki no ton ko bomkindi ko bomki kinge dayre den hawtondiri dum joni andi jiwoy ko endi den juray tun bobi mabbe dim piccito to tun kottoy ko yalta tun be daro ben kartam be alhala mako ben jube ko be hebu tun wona be hebi téléphone iPhone 7 piri o me tonti dala wadde minyan safi meden andi ko mbo soda ni mo iPhone 17 ko manta gon tu dala wadde dim piji monsieur safi do safi sa yi safi ande business de body fo wakude Allah lefa ko yore gabura biodi haalde ko billahi wallahi ko mawbe no do be dingirawi nene mabbe wonno premier nene mabbe wonno ministre tan sey couture okay ha joni ko on ki kala woni finance de kunjiw mede gaddi dossier ko woni sibiali aduna mido andi jiwoy koy kadi de mido andi jiwoy koy satina koy hulali kanya safien ko be satina be hulali goy hande jiwoy koy billahi wallahi lefa kamen surtout rewbe fulbe bembe fewa nani ande mimi wayru ande afo billahi anon ko wona men tun e carte wona kamen tun partout an ko do faamu go to acce ni gon tuna rew fulbe fewa ko ni le ini fo men ko no men andi fimu bodi andi ko fionno men nani on fewa andi fionno men nani on fewa on hulali wadde livraison administrative leyde porto on hulali wadde livraison à domicile on hulali minnuma ko jiwum kullu ngande innata do otima accompagne section accompagnement on be accompagner te haka nder suudu ma mi wondri Allah be hoda hande jiwoy koy Guinée be inni be woni vrai be hari baaw do seda ko copain be mabbe be sino mari ciuru laabu ko ngotombe yaata be wonti day copain mabbe mais maintenant ko dabbana appartement min de mi wara tari ni ko dabbana appartement kala ni horia gojere wonnore den ka pakkaji fo kabinta fadiga en kaduma mari fala en goje fopande de araje en ato yali Nicaragua wono e kam fena lefa wonu de leyton den fop no yurmi na ni horia ni ya ci ka konti wono do yetto joni lammi jabata mi nyama goto na tala mi jokondere makko mago ana budado onno yungu vas-y no sajabi dingo nyamidi be jettima be nadima do e kam militaire aye atawo ito mingala ya en unité de l'armée ko atabba odo gayna tungo ya nata oya kadi gayna da yalta do ngara mbudi benti tima ko kanko be barata wata natu go Europe do no wana Europe do e bana mo wono Guinée andi ko jiw sandari nyanta wara kolondelo dangido kuntaw tortiri do ko dara ko susali ala de mawbe makumbe ngara ko wuli
Ouais. Parce que monyamu de mbudi. Parce que monyamu de mbudi. Voilà. Aya nini kin saji pike do gine anyami do mingala mambudi colonel to dasi kude wata mako fala ka biro mako. Kanda mari yana do ta biro ande gine ko kata yude fota ire nder ton ka biro ji mabbe fota do ton on fota wana de na dir dum kilia ko poto runno mi wondri yalla. Ana da de lefa e biro ka biro administratif minuma ko 11h 12h wonde be fermata biro ji di tellement que mede mari jaajiraɓe min haalamaɓe ɓornoto ka balli ha moƴƴa sikka ɓe mari bureau ka capital billa ɓe yaha kaɗuɗaɓe ala bureau o natugol e kum bureau ɗo ɓe tutta ɗon seeɗa ɓe yaha ka toilette toye ɓe saƴƴo ɓe fimmo ɗon kadi ɓe yaha e kuma bureau c'est comme ça ça marche comme ça hande jiwoye men koye fof ñaama e leydi wallina e rayu min haalanma ɓurɓe ɓen e kere mi anda mi arano ɗo mi yaltini jiwoye ñaama e koye leydi kajjat PV en fof ɓe fof ɓe wallina e rayu pinta jamburi ya info à l'époque walli na ray ko sibe acciti muna boni info kajjata lonze ka iye mi do andi be ko na ki men heba men jandi la capital lefa billahi préfet mengon wana fi ko pullo dey siko manin kajo ko ni mi haali rayno siko sosojo ko ni mi haali rayno siko foresi ko ni mi haali rayno grand jonno doit nangede soke. Yeah. Andine wala droit yewtugo le jiw mineur en tant que un préfet de la République. Afami kambe doit be ñinnude sariyaji di be ñinnali sariyaji di sariya no doit ñibude hoore makko. Faut qu'on se dit la vérité. Yeah. Jungo ngadi si yalti jungo ngadi ara ko mi woni nen makko e bem makko. Kungo doit kun hoyne de nder wendu. Ara ko wendugoy ndi allanda wade don jakka kun nder tuba makko gon seeda bayni tan jammitu jakka nder don seeda so yaltiti don on daari o tawi dum non fo hoyi nder ton o yalti don o lotike ndiyan e sabunde o watta tawa makka afami don ande heggitino bone ma Allah koy ustaz woy wahabiya woy ko heggintinino men namuji amen hari sida fala soka biddo ma sokamo kala sendo yawdo jetti don wali hore makko potoje makko maya hari on tuma sida wawi wadde dum jiwo foresi woy bari do sonketa adon sayde sayi wona mo kala memata de nante bo pullo kere ari on tuma shawa susta warande mo kala gorko ko susta e puis ari mawbe membe be haaja kay mbudi eta ben ko rema inobe sakka kadi sibe remi be gayni sakku min hala mas ko hudo e nani siko maro siko fonye siko duma fopo be itta e farilla o sibe konti sappo goabe jeena e sappo berenden ko farilla be wattani ko non be wadirta jeena e sappo be wada farilla on farilla don ara tawa don dum non ko onnun ko okkitirte dum sadaka Allah yamiri be kongo dum be wada eno enen do fono fandi mo remali ide ngandi e yaayno ko gesen tawrayno dum mawbe men e surramme be jombayno nayo dum non fo be rewbe don fo be foko ko walla ko remugo ko yeyaw reme bo be mu ara mawbe no mari kayboru spécial ko be dumanno ko be jodo dum non kuno do kayboru be yannu ino kayboru jiidi kaari ko no mawbe no mari kayboru ko don mawbe ko don fottete en fopden andi kamen no woniri afami dum non fo me hande ngaccino argol lo inama way imam khabi ko ben arta idaro do nyaade tapana di futa jalo e way wanon ko chapato yata mi ngala mano ya minyira mu nji on jandi labama foti opotomo sabon ngara wida gorejo mako go mema do chapa bembe walo dai mene mere wi Libya mede ngandi billahi be walo dai e minyirabe mabbe ala ko boni ala ko ni salte buri be kambe si hewtido ko raru himbe julbe mabbe haddambe ben gondimbe ben ko ben non tun hiyata tawata wa me kambe on ayaydo ayay babajo no nanga do biddo mon jium poto ko ha gayna accakundo ngara nen makunna yalti kambe dum na problem kamabbe na kambe yaltinir mi ngala mazina wadugol zina anal na kambe yaltirini natirgol le bobi inama way joni ko fi wata ta bonnu jiwo sana tiri yeso anatira ali baw dum fo na zina awaji chapa bende ngandi ko tombe yar honno grand ana Amadou ara mena me accitima fi ma bro